waynaaɓe wondaaɓe e seyo men durngol me'en heɓi fawgo yeeso barka men senet kam ɗon dari hawta hoore durooɓe men wonɓe to woyla e fombinaare lesdi men non boo e wonɓe to fuuna hirna ko ɗorle men waynaaɓe min ko mbi'aymi ɓaylen gikkumen ngam taafa ɗaggen ɓaawo waɗi miɗo sawra en so fiire mbaggu waylake doole mbaylen gamarle men so huunde wangiga towna darja sana amen mbaawen nde fodde baawde ngam hande walla en noddoyaama narren kawten mahoore accen ma eggol njooɗoɗen nokkuure woore ekkiten durngol jamanu ngol nder howaare ngam ladde famɗiti nden huɗo timmi to maare durooɓe ndelli to keɓata njooɗo nden kisa wajoore hiiri weeti yake waylake ko ɓe fu e nanga ladde heɗati to ifu ko waali accu eggol nangu jonde so haa ayɓi jolde ferewunde tabbitin aɗo dawraninde ɗabtu awdi huɗo a aawoya dow jolde ma nden ko waande soni a yeɓake nyande feere wala ko luntata sewa dawnde lornu hakkilo maɗa heɗa am woodi ko giɗmi mi humpitoma ta woytu waɗugo ɗereji waldema bandirawo nan mi wiima so walde maɗa wala ɗereji nyande feere nde tetoranma jamanu waylake hande warti ɗereji kollata ɗo maral ma aynu mardima fodde bawɗe tafa woɗɓe jabtanoma fiɗɗutu noppi mi wi'ama haalangot ka durowo bandam dole men en ɓamta durngol ngam keɓen ɓoosingo ngurdam ko rarani durngol jaman haani gonden be senet kam so tawi a tokkake ko mi wi'ima a welnoyan ban keɓɗo nebbam so haa a salake haala am bo alatoto ban jarɗo keefam noddaandu am dow men durooɓe ko ndeye en kuudoya njooɗen ma jam hakkunde meɗen ta jaɓen en luuroya hakkunde men e remooɓe wondaaɓe kawtoyen en narroya marɗo kusel e marɗo nyaamndu ay e haani ɓe keddoya duroowo be nademowo sendirta doole maɓɓe ɓe ngondoya gomnaati lesdi men e taski ko ndeye ngam wallito en so woodi huunde nde sakli en ɓaditen ma gomnati ngam ƴamten laabiɗi gomnati holli en fuu tokkoyen ɗi tafaluten so yimɓe gomnati dawrani en haala durngol haani ngerden ko ɗume andanɓe jamu dabbaji wi'i en ta caloɗen yimɓe ɓe gomnati halfini yaakeji durngol nananen ɓe andanɓe jamu dabbaji wonɓe to bange meɗen teddinen ɓe dokkiten ɓe derja maɓɓe manginen ɓe ta njawen ɓe hamɓe on andi ko haani waɗe ha durngol jaɓanen ɓe so wot ko ɓuri sembe ha ngaynaka dole meɗen lortanen ɓe an bo nyawnowo dabbaji wat ko haani ha dow kuuɗe ma haqqe durowo so tokki heɗma ta a nyo'a a rentinama habdu wallutu fodde bawɗe ma kala durowo mo doggitirma ta a nyaɗoya ta a telba mo ha o sakla a wagginama
so tawi a huuri aadilaaku Allah enɗete ɓesda manguma durooɓe tedduɓe paamaneyam wotko ngiitmi mi dawrano en mbindoyen limgal na'imen saa'iki soltafa cuuɗen kirliten windoygo luttoya mardi meɗen wallata en sa'i tufol ngol faddoyaago nyawji daaɓoji haani tufoyen e non mbaɗen ma ndorde laaɓde walla lamba to ɓabbe na'imen bandiraaɓe ɗo mi daroto yimre durngol ragginaama Allah waɗnde yimre walli durooɓe meɗen pindinaama Islama abba men pulaku yendu inna meɗen kode radio sautu ndumen international kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garem makediten jonadu asli meɗen jamdi joytati jemma to hiri kode fu maɓitem makediten radio kode international taskaramdi jangi famtinandi kode radio welnana fulɓe international bapullo e woni fulato i horre international non kode radio lutani fulɓe international habaruji kode radio cahiɗi labɗi belɗi ndeni fu e keɗiten sautu pulaku international kode radio on woni sautu fulɓe bacciɗo sautu kode international durngol e demal jamuɗum risku siyasa duniyaru e faamu diina mako ɗo kode international tariha baba men Shehu Usmanu bina fodiyo taskaramji belɗiɗi fuɗo kode international heɗi temma faamoyen wa'inai yaakeji meɗen albarka taskaram Sudan, Chadi e Guinea, kediten kode international. Hato fulɓe Masina, Burkina Faso, fulɓe Mali, Cameroon e Gambia, kediten kode international. Fulɓe Futa Jalo, Futa Toro, Gabon, Benin, Garemma kediten kode international. Jogen Madina men jagen pulaku yendu inna sana jangen durande men international kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garem makediten jonadu asli meɗen pulaku joynayi jogen ɗitato sakkinen ɗiger daɗi dina men wala bamaji international e gonga hettiri gonen e to
international median bade famar be do tanayo mawbe sorare janginen bikkoy men international temtende paune men kolte fa burdude yo kolte fu kolasni neddo futa to baden international jangirde hunde men kapden hanjalem mamajere ngam pullo mo jangai potan e babba international Kodi radio on money sautu fulbe meden garem makedi tenjona du asli meden chahu bokken tato solenta dawen bongam jungongo hokki buringo jagi international lamu dongu men kapten madoggine madilaku oni beles min tato ya international ulaku joinai hempidi mobi jonde duniyaru e mimbo mi sauri dalem maguike international Allah barkidin hafsatu demmo yusbihim rende kode radio sautu pulaku international kode radio on money sautu fulbe meden garem makedi tenjona du asli meden garem makedi tenjona du dina meden garem makedi tenjona du asli meden garem makedi ten sautu kode meden garem makedi tenjona du asli meden garem makedi ten sautu pulaku meden Allah tilawar fulbe inji kode Allah tilawar fulbe inji kode Allah tilawar fulbe inji kode Allah tilawar fulbe Kode radio TV Abuja noti fulbe Kode radio TV Abuja noti fulbe Inda jamira wa mafu Allah jomu baude Kutira ni ku gangal ngal gadai mi hande Palli tambile legi wala sarin dende kode Do Abuja men Nigeria gare tempe Kode radio TV Abuja noti fulbe Salatu du wala kero la duddi nangi dado Allah bi jogo to modo takle hutu bado Ita mai darwatu igo embe modo Auliyan ko e yitte rasulu noti fulbe Assalamu alaikum jaba mawartu hade Sabi keri jodor gale jota kodum hande Kandane mo shoppali iko samjan dong sedande Derbu doru am tonto de sai minyam ki hoppe Kode radio TV Abuja noti fulbe Dandanin ko shekadi war dola wamma chutan Rambi dambore hedi kamisante Gorgo mintan An minadde shoda dabtu wayam milawa shutan Yau to gartu akaya hujodo datu mabbe Wandi mi warti milla wadanta harde Fatu jirgo algam da e horde ayawende Sako wande ko meri sai mi so da wande Min majalna yang hauru gomang majaltini be Kode radio TV Abuja noti fulbe Rashi dan milawi gamma da okodi don Biyarci ba mu mon kadi kada jisur banado Sako wadu fulaku ala dan gam akwadi don Safa ye juto fulfu da dangu meten fulbe Falla na ya hamdu gono e doggu taji Kuma ta jamrila walla yi wati singulaji Bandira wa hamdulillah mi warda yi iboji Sai koran mi terbende da nere hamde fulbe Kode radio TV Abuja noti fulbe Deshi min falal wadi da hande mata fulbe Wanda sare diyo gan fulbe men kumaɓe Allah waddai da Abuja gi kaja noɓe fulbe duniya gam to injilla indala fulbe Inde mayre kode fulaku iɗon to mayre Tasgiranji fulfulde naneɗi fere fere
tan ko fulɓe ɗum danno i holla ɗum to saare kode radio kode kamɓe on nanayɓe nango heɓe tiiɓi cenal maɓɓe on gi'ayɓe kala ko kedduɗon fo ka nder duniyaaru kamɓe tehasen ma ɗon gi'ataɓe to nangoyiɓe misacin kode radio modiɓɓe on nanayɓe yeyi ko yeylugo fu ko garduɗon to maɓɓe diga wala to derɓe gaɗay fu ka en hettindiɓe nder lewsi iyasi to gonɗon fu ka o nanayɓe kode radio ta o wala to ta hutnaɓe wayce dina maɓe galafijo derɗe maɓɓe faamu jande fulɓe iɗaniɓe findiniɓe kala fukaje nowo fulakuna salminiɓe kode radio fulfule tamɓe gatta kamɓe addiraf labir kayya bulazu giɗɗo yago moto kak abuja iɓe jabbo giɗɗo wargo fantawarɓe inchallah hande jango fadde jottiɗon kode ɓe tabbotoɓe hoɓɓe Allah acci lawol fulɓe Allah acci lawol fulɓe Allah acci lawol fulɓe Usman shehu lamiɗo mawɗo saare kajanowo fulfulde i fulɓe Allah suure mango Allah rokkimaɗima mango hoore Allah walluma surma shellu wanƴuwanɓe General Manaja Umar Aliyu ma o mawɗo Ibrahim Iromo dake mo andaɗo fokaɓe kajanoɓe fulakuɗi fulɓe men ɗo fullo bandiraw fullo ɓe kendita i fulɓe waɓe saare kode keɗeyam mi salminayɓe inde maɓɓe innaymi mi lutta kuuɗe maɓɓe e innaka ko foka ace jaafiyan nanoɓe kode radio foka on andi kuuɗe maɓɓe Editajo men mo aral ahmad araɓaɓere ɗiɗaɓo ala aminu giɗaɗo jaada to saare kode radio iɓe gaɗa editin to mayre ayuba men o laamiɗo muñal iɗon to maɓɓe Saada Abubakar ganye to dare inde mayko Modibo Ibrahim barkillaɗi imako Jamila Jibrila diskos ma oratako Khadija Usman aduware ider kuwoɓe Rufa'u Mamadou Marwa dare mi salminaymo Abdurrahman giɗaɗo jarmi jalingoranmo Usman yaya Musa Maiduguri gaɗemo Awal Bobbo Jola mo nastiɗo inde maɓɓe Ahmad Sakairajo yawande salminaymi Awle Buba bamen da inde mami fami Uma yalli agadal hu'imun to der mi fami Musa Usman fara mo nasti der kuwoɓe Madinatu Bawur Abuja mi salminima Madinatu Bawur Abuja mi horatama Madinatu Bawur Abuja jomirawo surma Madinatu Bawur Abuja ra inde maɗa Taskiranje asere fukarate on nanayɗi altila bande jamo ɗum risku men ko ɗuuɗi rajaleri modiɓe kotari haɓiɗɗo hoodi salasa maw warki was duniyaaru hunaneɓe koɗo kode jeflare alarbahu on nanayɓe kilfulɓe afrika ɓi'e fini tawananoɓe andal ɗum gudan futa nder fulɓe kettijeɓe sande mi sayɓe teskira suudu rewɓe mawɓe mawde jumbare tafiran faamu diina maɗa ha siyasa duniya fuka heela kettindoɗa wakkatire komni o sumpo dungol maɗa nden aladde o kubaruji de yottore asowere yottore Allah ɓedda manga fulfulde ñamra yeeso jomiraw fooɗa balɗe laamiɗo koode yeeso Shehu Usman Shehu mo Allah fanni yeeso ille lanɗo on Yusuf Fagati ɓiɗɗo fulɓe
Kode Radio TV Abuja noddi hulɓe. Kode Radio TV Abuja noddi hulɓe. Allah tilawar fulbe inji kode Allah tilawar fulbe inji kode Allah tilawar Ndembe amin jemma nyalawma to ngosoro be gumbar radio mon domi tabi 94 e jenayi der Abuja.
To heɗitoɓe, today on goytu on ɗo wondi kode radio international Abuja dow hello Facebook amen kode radio hautande e channel YouTube amen kode TV. Min ɗo kawon munyande latti taskaramji amen e kubaruji warana on dow wakkatire, amma jotta mi surgay on e Muhammad Abubakar Bokos to o hoɗanta el laɓangal taskaramji jemmare nde. Bokos to a taski bisimillah. Dr. Bello Bodejo ma balliramo eyi jomirawo mitordi Dr. Bello Bodejo barka maude indema Dr. Bello Bodejo fofoɗane fulɓe ma kilko gaddayi lamɗo fulɓe Afrika men Dr. Bello Bodejo sumanu pullo ma Dr. Bello Bodejo kanaɗo dukku ɓingel ma Dr. Bello Bodejo jafe fuu ko haɗima yimre ngam minde handuma mi gayni yimre ma Dr. Bello Bodejo karajo e hokonuma Dr. Bello Bodejo ɗo joninna wakkatire cakul habaruji amen e holla jamdi 8 isilmaji 29 ha Abuja lamorde leydi Nigeria. Jamdi 2 isilmaji 29 wakkatire Dakar leydi Senegal. Da Muhammad Abubakar Bokos nattoyi nder suudu cakul habaruji amen to ardoto taskaram goppal ɗiɗaɓal ka jemmare nde. fulɓe Afrika men Dr. Bello Bodejo lamɗo fulɓe Afrika kode radio international nangoyɗon diga Abuja lamorde lesdi Nigeria. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, barkamen e wakkatire nde, barkamen e fottugo nder taskaram jamin ɗi hande. Kode radio ɗo wadda noon taskaramji diga jamdi 8 yanugo jamdi 8 reta wakkati Nigeria, Nijar, Kamaru e Chadi. Min Muhammad Abubakar Bokos foɗantewol labangal taskaram jamin ɗi hande. Nder taskaram jamin ɗi hande wodi taskaram faamu diina, amma ko ɗon ha mi hoto Umar Aliyu hanko joɗi fassetir habaruji hande. Aran ndako e kubaruji ɗin. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu waɗi gidal be laamiɗo Charles mo lesdi Birtaniya. Ardiɗo lesdi Senegal Bashiru Diomaye Faye sankiti majalisaru wakili'en lesdi ndin. Facca mo waɗi mbononda ɗutka ha woylare lesdi Kamaru. Jotta bo nda kubaruji ɗin ɗi fumaji. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu waɗi gidal be laamiɗo Charles mo lesdi Birtaniya. Gidal man waɗama ha fadorde lesdi Birtaniya man wato Buckingham Palace ha birniwol London. Gidal hakkunde Tinubu be laamiɗo Charles man waɗama nder sirru bana no andinore nde bolwowo etana ardiɗo lesdi Nigeria Mustabayo Ananuga waɗani jungo wi. Andinore majum ɓesdi wi'ugo ardiɓe ɗiɗo man bolwi dow ko larani wayluki gelle hawtade be lamaru COP29 wato hawrinde nde mobgal kawtal lesɗe duniya waɗata dow ko larani wayluki jamanu hitande. Hawrinde hikkare waɗete ha lesdi Azerbaijan. Nonnon bo andinore man wi ardiɓe ɓen wolwi dow hawrinde dow ko larani moftorde ardiɓe lesɗe ɗe lesdi Birtaniya man ikino wato cogum waɗetende ha lesdi Samoa.
woɓɓe nder gomna'en diiwe lesdi Najeriya njaari ngilla haa berniwol Maiduguri laamorde diiwal Borno ngam sinkango gomnaajo diiwal Borno Alhaji Baba Gana Umara Zulum be ummatore Borno dow masibo faccam ɗum fe'i haa berniwol Maiduguri. Gomna'en njaaruɓe ngilla man hawti be gomnaajo diiwal Lagos Babajide Sanwo-Olu be gomnaajo diiwal Ondo Mustaloki Ayedatiwa be mo diiwal Adamawa Umaru Fintiri be mo diiwal Kwara Alhaji Abdurazak Abdurrahman. Yaake o wolwanno gomnaajo diiwal Lagos Musta Sanwo-Olu wi ɓe ndarani ummatore nde ibtilayi ɗum shaafi, nden o wi wakkati waɗi nde handi lesdi fuu hawta hoore ngam wallitiggo ɓe ɗum shaafi man heɓa ɓe lortana ngendam maɓɓe bana naane. Kanko bo gomnaajo diiwal Adamawa Alhaji Umaru Fintiri wallinde on o hokki ɓe ɗum shaafi bakinta naira miliyon 15. Ardiɗo lesdi Senegal Bashiru Diamoye Faye sankiti majalisaru wakili'en lesdi ndin ndu ɓurna wakili'en maaru laati iga jam'iya lundanke'en. Bashiru hoosi jabruɗe man on ɓaawo lebbi 5 be maggago dow korowal laamu. Jottani ardiɗo on annini doggingo cuɓi ngam subtugo wakili'en majalisaru man hesɓe. Ɗum ɗo tamma bo cuɓol man wallitan haa heɓango jam'iya maako nasaraku heɓuki ɗuɗoral wakili'en ngal hokkata ɓe jarfu ardanki majalisaru majum. Jabruɗe sankitigo majalisaru man heɓi baawal ɓaawo majalisaru hakkilanki diidaɗi lesdi ndin. Bashiru Faye tuumi majalisanko'en man be soyde haajanki lesdi yi'ugo ɓe sali waɗuki jonde ngam lartugo hiisa ceede majjinteɗe mawri. Jottani ɗum resi yande 17 lewru Novemba hikka ɗo ngam doggingo cuɓol subtugo wakili'en majalisaru man hesɓe. Ardiɗo lesdi Gini Bisaw Umaru Sisoko Embalo andini dow o darata ngam subtitego dow darnde ardiɗo lesdi Gini Bisaw ndin haa cuɓol gaɗetengol nder lewru Novemba ngam subtugo ardiɗo lesdi. Haa lewru Januwari hitande 2020 on Umaru Embalo neɗɗo mo duuɓi 51 heɓi nasaraku haa cuɓol ngam subtugo ardiɗo lesdi ndin. Musta Embalo roni korowal ardungal majum on iga ardiɗo lesdi ndin ɓoymajo wato Musta Jose Marie Vaz ɓaawo heɓugo nasaraku dow mo o woggotiri Musta Domingos Simose Pereira. Diidaɗi lesdi ndin dungani Musta Embalo lortugo dara ngam subtego, amma o suɓani hoore maako jippugo dow korowal laamu. Musta Embalo ni ɗum pullo on, o laatino generaljo mo ardi soje en lesdi ndin. Nonnon bo o laatino prime ministerjo yaake laamu Musta Vaz mo o jaɓi korowal laamu iga muɗum. Lisal mobgal kawtal lesɗe duniya dokkowal wallinde andini dow faccam waɗi sanadu mayde yimɓe 11 haa woyla lesdi Kamaru. Haa yaake yimɓe ɓuranɓe 200 bo faccam man sottini ɗum iga nokkuje muɗum. Haa fahin rahotol man ɓesdi wi'ugo faccam majum ɗam iyele ma pindije ngaddi wonni ci'e kombi 12,000 be gese ko hewti hektaji 7,000 be 817. Haa yaake dabbaji ko hewti 1,000 be 298 bo majji. Iga nder lewru Julai on galluje fere 5 haa woyla lesdi Kamaru ɗo keɓa iyele ma pindije tokkindiriɗe, hunde ko waddi bononda majum. Haa gallure Mayo Danai latine nder galluje 5 man jangirle makarantaji malla bo ekolji kombi 200 on ɗum shaafi. Haa warti dole fukaraɓe ɗon kutinira be komboje wato laalaje ndiyam ngam yahirgo jangirle ɗen. Jangirle goɗɗe bo dole ɗe egginama foddeko dasitiggo ndiyam majum. Cerol kubaruji ɗin gonde be taskaraji amin luttuɗi. Umar Aliyu a yettama.
minon ka wala ko min poti min biya ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hore meden Allah wallu demgal fulfulde be pulako daga diwal adama gwamnati diwal adamawa hokkiɓe feccam sendi ice maɓɓe wallinde ceede iga yola ndar hotol Al-Amin kiɗaɗo jada. Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri mo diwal Adamawa hokki wallinde ceede ko hewti miliyonji 50 e nalaje malla komboje ndiyam ko hewti 9 faago be masibo faccam ndiyam heɓi ha diwal Borno non man ɗo sawi nder andinore nde wurti iga sakatarejo mawɗo sako kubaruji gwamna on Mr. Humwashi wono siku sakani jeydiyanke'en Kenya alhamisa o ɓesdi wiigo gwamna Fintiri mo yaari gilla sinkango gwamna zulum dow masibo faccam o hokki wallinde nde ha Maiduguri lamorde diwal Borno ngam sendangoɓe masibo faccam sendi e ci'e maɓɓe. Al-Amin giɗaɗo jada kode radio international iga ƴola Adamawa Nigeria. Al-Amin giɗaɗo jada a yettama. Iga diwal Kebbi gwamnajo jiha Kebbi kawran gwandu tiggi komitire faɗɗiki bonanda peccam ndiyam. Malami Bagodo ga diwal Kebbi hautani mi rahoton ngol. Wati jiya kan ka Kebbi ka tiggi komitiri musamman ko hakkilanta faddaki da an faccoto dan in tammata wutoto ga wato lesɗe gorgal bano Gini Bisau nattuwa Nijar Fabo jiha Kebbi e kuma lamfon Gabonza e kuma ji lam fere e do en jihol Kebbi wakkati o dogginita lamin la komitiru dun gwamnajo jihol Kebbi Dr. Idris Nasir Kauran Gwandu o yi sakko wala dum lati ke wajibu do mako o tigga komitiru dun en gan dum hocca jabrude faddaki e bononda diyam paccam o yi dubi na jawtnodi ni diyam paccam dan waddi asar dududun e jiha Kebbi to joni hukuma kan hakkilano ha wato hatsaruji jawdun ka nema hokki habar wigo e ɗo en Najeriya e wodi jihaji latiɗi Kano ma ɗon tamma de diyan ɗan wutoki haɗo Gini Bisau e Mali fa Nijar yottoto e jiha Kebbi dembo fuɗɗe hukuma lam pamara ka Bunza yotto Bagudo Suru fa yago Shanga yawuri fu e jiha kanka Kebbi ngam majin o yi latike wajibu o tigga komitiru ɗum en ni ko sawi himɓe ɗuɓɓe kawtuɓe kala commissionaɓe gomɓe jiha Kebbi kanɗen e hukuma hakkilango shanu wato dow shanu diyam e bo hukuma hakkilango bange e jiha kanka Kebbi wakkati wata bayanu kanko gwamnajo on o noddi dow himɓe to ɓe goni fuu e pottoro e kocce a jabruɗe ngam darugo nokkuje ɗe diyan ɗan tammete mema o yiɗi ni commitire ɗum yiloto yaago lam pamari ɗin en nden bo yiida lamɓe dondonu hawtaɓe arduɓe adule feere ngam ɗum anda go lawol non hoccete ngam ɗum faddo e ga diyan ɗan tammeteɗan wara wanjo e geseje e ɓaale o yii ni en ɗon daari iri majum noon ɗo dam fucci e toon en Maiduguri nden bo ɓaale ɗumma ni en wagare soya e bo geseje e nokkuje feere ngam majum o holla wato sunu makko iri ɗum ko feƴƴi e Maiduguri nden bo o tamma wiigo ɗum feƴƴatako e luttano jihaji lesdi Najeriya to jiha Kebbi ni kannon ɓadi dow wato lesɗe ɗen ɗe hirna ngam majum hani ɗum hocce jawɗe ngam heɓugo nasaraku gwamnajo on wi'i nane mako ɓe cuɓa ni e kokkama wato didaɗi doggingo kuuɗe ko hakkilanta wato nanki belɗum ummatoje ngam majum ni dewgo ɓe koccino alkawal wigo ɓe gaɗanayi ummatoje jiha Kebbi ni kan woni hakkilango ummatoje haɗo heɓugo diyan lawɗam nden bo e faddaki bononda diyan ɗan laati faccan ɗum ko wutoyto e ga geɓe damji hawtade bo e maayo mango go Niger e ga ton en wato Fuuta Toro to ngam majum hani ko moye jomum saare e bo layɓe dondonu ɓe baytina koye ummatoje ngam ɗum hakkilana shanu faccan ɗan tammeteɗan waɗe nden bo ɗum tammano wiigo lewru September e lewru October noon ɗum tammata diyan ɗan e yettoto ɗo en lesdi Nigeria fuɗɗire jiha kanka Kebbi oɗon nodda
wato ardiɓe to ɓe goni fuu e kocce jabruɗe ko waɗugo du'aje musamman julirɗe bo nokkuje dewal feere feere hewtol gon ɗon Aboubacar Malam Bago Dow e gaɗo jiha Kebbi. Aboubacar Malami a yettama. Majalisaru hakkilanki faggudu lesdi Nigeria wato National Economic Council tiggi komitiwa gam gwamna en diwe jewetati gam wiɗitigo anda ɗuɗoral ummatore marnde haaje hoccego wallinde dalila ibtila'i feccam ha lesdi Nigeria. Da Umar Aliyu e rahoton ngol diga Abuja lamorde lesdi Nigeria. Ndembe amin jemma e nyalawma to gossoro be gumbar radio mon domi tabi 49 der Abuja ndarde go nyalde fuu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio code international fe ummatore konde min don gam onon ma gondembe amin. Da taskara marfai fulfulde kautal kofi KRI TV Nigeria. Faggudu e ɓamtare Afrique. Oumar Mamadou Sow. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daɗi duniyaru on calminama. Bismillah mon e taskaram men faggudu e ɓamtare Afrique. yuɓɓinama gila nayyi ha jeegom dow lewru jeenayyi ɓuuru hitande ujune ɗiɗi e nogati nayyi to Beijing. Tumodiral jeenayyi ɓiwal hakkude Chine e Afrique. Ngal tumodiral lollirgal fokak toɗɗingal gollidal hakkude cenɗe ɗe ɗiɗi waɗi koye tawtorede hooreɓe leyɗi kame ardiɓe laamuji iwɓe e leyɗi 53 Afrique. hoorejo Chine o hono Xi Jinping fodini Afrique ballal milliarduji 50 e kalisi dollar e nder ɗi duuɓi tati paaɗi. kalisi kutoroteɗo ngam ɓamtude fannuji kewɗi. e nde yewtere ma en gartu e ngal pottital hol nafoore wonande hen Afrique kam e Chine e ngal ɗo jokkodiral. tedduɓe ko ni woni mbadi yewtere men hannde. bisimilla moon. tedduɓe on calminama. nde tawno ko leydi Sénégal ardi kam e Chine fedde fokak nde gila e hitande 2018 hoorejo Sénégal o Bassirou Diomaye Faye arti e pandale ɗe keɗoɗen mo. Les défis sont nombreux. Pandale ɗe ina keewi tigi kono eɗen mbawi hawrude tawa eɗen ɓeydi tittinde jokkodiral politique e fakkudu taw ko e nder gollodiral men. min wonde goto e hooreɓe fokak gila e batu Pékin hitande 2017 rewrude e batu jagorɓe to Dakar e hitande 2021. Sénégal heeɓi fartange settade golle mano tinɗe e gollodiral Chine e Afrique heeɓi. miɗo teski e ɓoore hesre Chine Afrique nde walliti no feewi e hebde pandale fokak to banggue juɓɓudi ha tengti noon e fannu coftal ɓalli port aéroport laabi e laabi mawɗi laabi jorɗi. mi yejjitani golle amen e fannuji peeje goɗɗe ko wayno ndema heblo karallagal e karallagal gollurdu e cellal. L'industrie et la santé. caggal hoorejo Sénégal o Bassirou Diomaye Faye en bismoto koɗo meɗen Mamadou Falilou Diallo faggudiyankejo guininajo. mi salminima Mamadou Falilou Diallo. mi salmitike. no wirumi nani ni an ka faggudiyankejo eɗen gandi ngal ɗo tumodiral badngal gila nayyi ha jeegom nduɗo lewru jeenayyi ɓurdu gonɗen yowitigal el haali faggudu hoorejo leydi Chine o habri wonde 50 milliards e kalisi dollar ma waɗe e duuɓi tati garoji ɗi e nder dongde Afrique. beele e sikkima ɗum ɗo yoni ko Afrique fadino ko ɗum ɗo e ndeɗo jonde. haray ɗen weltori surtout menen Afrique ga haray kaalisi ko wowla fi mum kon wona kaalisi seeɗa ko kaalisi ɗuɗuɗi. kono haray ɓernde amen no sogiti e mum seeɗa. fi hon noon haray ɗin kaalisiji wiyaɗi go'o ko ñamande ɗin kaalisiji wona addede e nder duuɓi tati. ɗiɗaɓum ɗum haray ɗin kaalisiji est ce que si waway gollude ko jama on habbi kon tigi tigi. ɓayi ɗen andi Afrique ga nini hiɗen mapori piiji boyi demal ngal hiɗen faala yo kelluga fiye jama on wawu heɓude e ñandu moƴƴuru. wano fi laptani hiɗen mapori ga wano ni fi hande lekkolji ko sukaɓe men ɓen e paykoye men janga hiɗen mapori ga. ɗin kalisiji ko ɗuɗuɗi kono ɗi wawata yonude ɗum fof. haray piiji buyno nder toon ko men wawata landitade hakkunde jonde Afrique e Chine ko wawata wallitade jama on hara wona fi kalisi tun
hara wona fi yewtere nden tun koɓe aru ɓe walla en heɓe nga isinji ɓe walla en jakamme leydi nin ko wiyeten ko min ɗum wawa jar gollirede ga hara kaalisi on ko ga wona heɓede wona yawgol ñawla en ko en hunnanta yoɓugol ɓayɗen anndi nden ñamande si woni ɗo seeɗa ɓe fuɗɗike ƴantude jama o nga haray yoɓitugol ɗum ɗon haray nettoya fii kadi Mamadou Falilou pawa ɗon feɗendu ma jehen ha toon to la Guinée to Bokke sufiyeteji finuwaji kewɗi ina gollo toon e gasri ngaluji o girɗi nultidiraɗo men e ngal diwal Abdourahmane Diaré Diallo waɗini en jantori e gonal guinénaɓe golloɓe e ɗi sufiyeteji keɗoɗen jantori makko. ɗi société ji ɓe sinoaɓe no heewi e nder Afrique wono e nder leydi Lagine hiɓe gollira e banggal ɗe ogirɗe e nder noon ɗi société ji jiwinande Lagine hewɓe no golla e muɗum kono hakkude maɓɓe toon ɓe buy e maɓɓe no wulliti wonde ma piiji buy no woni ko manki wano holliri o suka ɗo mo tawɗo faalaka wimum jante joddi ndin kande e no fanɗi par rapport à vie men gon fen ɗo nini donc hettugol ngon kan ɗum ɗon si woni ha fende mo ɗum ɗon ɓe wiray on tigi ɓe wiray on tigi ko compte on tigi ɗum ɗon retata wawali wadde réalisation go sina dépense janɗin ko yaltano konko mi ñamata ko chinois ɓen ɓe sonkane on tigi bon ɓe menacé on tigi kadi ɓe wawi nde yaw yalloto e hurgoji ɗi ma yaw ɓoroya ñogue hara kadi ton ko ɓe yewtirta on tigi kon teddungal haray ala Satenen Diallo ko kanko kippi e yuɓɓidirgol kañum société on e jama nokkure nden kanko holli wondema ngal angal famodiral hakkude chinois ɓen e jama leydi ndi no jeeya e mum angal famodiral ngal ka haala chinois ɓen sa ari ɓe hollate woni ko honno gollete ɓe hollama no gollirte wondon e nder lebbi si a wawi ɓe potto o tawta wondema na on neki woti na on culture goto haalaji men ɗi haalaji maɓɓe ɗi mo be men eɓa ha ɓe famodira ɗum ko difficulté go communication on ɓe wawata haalaji ɗi moƴƴa difficulté hikkiɗe ɗo go ko ɓe haalanima hunde ɓe ronku ya faam par ce que ɓe nanta haalama ka moƴƴa ara ɓe sonku tun sonkante ɗo huula ma ɗum o seytina wona sonko hakkunde maɓɓe ka banggal laamu ɗi société ji o girɗe no walliti moƴƴa ka ɓantal leydi wano holliri kanko Mamadou Ba Silla yeesojo halfinaɗo suudu o girɗe e nder Saare Bokke. Ça permet le développement sur tous les plans. ɗi société ji kippuɗi ngalu leydi ndi no wallito moƴƴa fi ɓantal leydi ndi wonno laamu ngu no heɓiraɓe piiji buy ila ñande ɓe newnani ɓe fuɗɗagol golle ɗen han yeeso toon ɓe mari nokkeli buy koɓe heɓira wonno hitande kala ɓe mari ko innete kon taxe superficiel maɗum fodel maɗum anafik ɗum ɗo fof ko naada e ɗum mbuuɗi ko keesuji laamu ngu Abdourahmane Diaré Diallo Bokke RFI. A jarama Abdourahmane ruttadi e maɗa Mamadou Falilou Diallo en nani ndeɗo jangtori eɗen gandi no ɓe golloɓe toon to Guinée ni hewɓe ina goyto gonka wakani e nder leydi meɗen kono Mamadou Falilou beele ɗeɗo balle ɗe hoorejo Sine o fodani Afrique wona no won hen mbiyatani kolli woni rokkude gotel keɓta e muɗum ɗiɗi hayso tawi noon sikki fo wala ko ɗum ballal mawgal saabu hande leydi Afrique ɗe ina katijini e ɗeɗo balle haray kono woniri leyɗe Afrique ɗen haray non ma poriga kaalisi ɗuɗuɗi kono woniri fii golleji wano no hollirɗen golleji bange buy kono haray noon kadi nomi holliri noon ɓerne no sobiti wano kamɓe Chine wonɓe addude ɗin ɗon haray goɗɗum no ley toon mbayɓe addata tun e ɓe okka en ni tun haray goɗɗum no jokkiɗi ɓay hande sen ndaari wano leyɗe buy innode wonde wallude en wano Russie to wano France wano Amérique no wallirde wano no Chine woni en wallirde ni kono haa jooni tampere nen no ga hettare nden no ga siɓe addi ɗum ɗon haray ɓe habbi ɓuri ɗum ɗon ko ɓe hettita e juuɗe Afrique wano min jiɗin ko ɓe woni ƴettude ɓe naɓa golleji buyga ko wonde e wadde ko woni yahude ka maɓɓe toon haray no ɓuri e nafoore ko ɓe woni addude kon haray ko ɓurɗen e faaleede hannde wonaa kaalisi tumɓe addata koye ɓe aruɓe waɗana en aalaji ga usine ji e l'école ji e trawuje ɓe wallito en ɗum ɗon no gasira hara na kaalisi tumɓe addan tan ɓayɗen anti mbeɗa sikki ngol ɗo bolol ko kalɗa ko ina jeeya e ko hooreɓe Afrique ɓe goyti woni yimɓe ɓe yo mbaw walleede ɓe njaha Chine ɓe keble walla Chine naɓe ngara ɗo keblaɓe ko wayno gollirɗi tafoji otoji e ko nandi hen mbeɗa sikki ɗum fof ngol bolol ina jeeya e ko hooreɓe Afrique ɓe cifodira mataw eɗen mbawi wiide wadde ko ɗum jaɓɓal kesal jaɓɓal kadi moƴƴal ko noon woniri haray si tawi yimɓe no gollidude
haray nafoore no woni e mum wonata ko ɓe woni e wadde kon fof haray ko tallal lakke kaanuɗe tu woni e mum hakkunde men e Chine hannde hakkunde Afrique e Chine nafoore no waawi yalto e mum wano no hollirɗon noon si tawii ganndal enen Afrique sukaaɓe ɓen mawɓe ɓen heɓa e ganndal ko wawata gollirde Afrique hara ko Chine walliti en fii ɗum ɗon haray no moƴƴi mana ɓen toon woɓɓe ɓe heɓa ganndal ɓe arta ka Afrique ga ɓe golla haray no moƴƴi base kamɓe Chinois ɓen tii koye juuɗe woɓɓe kamɓe kadi ɓe janngi goɗɗum ɗum haray ɗum ɗon lamɓe men ɓen no haani wallita golle no heɓiren ɗum ɗon haray ɓe haani lanndagol fii no heɓiren trawuje ɓe haani lanndagol fii no heɓiren labtaniji fii no haaɓi lanndagol fii no heɓiren aala fii no waawen waɗirde ga wano ka demal men e nanngo liƴƴe e ko nanndi noon haray ɗum ɗon fof ko fii wallitagol jama Afrique on no tampere e wira ka men ga ɗum noon Mamadou Falilou Diallo mi yettima haray min calmitike min weltanike on noon kadi e RFI fulɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ko ɗum woni komin tonganno on hannde e yewtere meɗen faggudu e ɓamtare Afrique yakarede men ɗo wondi on keeɓi hen nafoore ko weltare timmude wonannomi yettinande on ndeɗo yewtere nde Cheikh Ahmadou Bamba Diop heɗanno en tokrallagal aadi men ko yontere fande sogeno haaji on jarama tedduɓe ɗiɗo nana belɗum heɗitago kubaruji kode radio international ha kilohas 1765 deydey jamdi 7 yahango 7 e reta jamma agogo Nigeria Kamaru Niger enanta Chadi non bo jamdi 7 yahango 7 e reta agogo UTC nda taskaram fa Modina e Modibbo Abubakar Hamma Adama Jada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sakra e bandiraɓe en lorti ha leppol men inchallah to Allah hoddiri kalngol latata nayaɓol ragarewol bo en mbino hande jumɓare 11 lewru safara hitande 1446 jiranabi sallam 16 lewru 7 hitande 2019 ko sene ɗum masihiya to en ɗon no wasu men jumɓare